Puɗɗorengol cuntol Timbuktu Institute ana hollita golleji nde fedde kuliyankore jini mo fuɗɗi yottade leyɗe Mauritanie kañum e Sénégal tenti e bange Sénégal nokkumol kerondirɗo e Mali e diwal Kayi e wi cimtolngol e lebbi ƴaɓɓiɗi ɗi jini mo waɗi no hippande e wuro Mali ngo waɗɗa Sénégal ko fota yimɓe taton maayi hen e wi maɓɓe jini mo naati e fannuji e bange jeygu e nokkuje ogirɗe gonɗe e leyɗe Mauritanie e Sénégal immade ɗe woni wallude heɓude maɓɓe sembe kañum e jawdi e waɗude golleji bonɗi hono kippanɗe kañum e heɓude yimɓe heyɓe jokkin hen cimtolngol talkuru ndu holliti ana taska ɗi duuɓi fo bandiji ana keewi e lawol hakkunde Mali e Sénégal ko on alhaali ɓuri hulɓinade nde wonno jini mo ana nawtoro ɗi bandiji fewde e guure Sénégal gonɗe e ngol kerol e on fannu kuliyankoɓe jini mo ana gollira seɓitare diina ngam heɓude jingonoɓe ko ɓuri hewde nde fedde jini mo ana gollira miijoji diina tiɗɗi jaadali e islam ɓoyɗo e nde nokkure ka ɗum e tawede e wi Timbuktu Institute horeɓe leydi Sénégal ana kani ɓamude peeje ngam ɓeydude ndenagu e nde nokkel ngam sakkade lañugol o rafi ndenagu gonɗo e leyɗe Sahel e leydi maɓɓe